jarama minenne min calmini on min gari ɗo e wuuro he Sinthiou Penaka so Allah hoddiri ɗo mbaɗaten jamma o so Allah jaaɓi inchallahu nde wonno jamma o ko jamma jibinede sallllahu alayhi wa sallam kanko woni ganduɗa mbo sona lawlahu hay sono wonano kanko hay hunde tagetaki kanko woni kadi mana joni lasli kala ko wooda kanko woni lasli kala ko wooda ko e makko yalti on noon ina haani yimɓe mbaɗana ɗum mana joni ko wayno ɗum ɗo sabo hay Allah wi ko wa innaka la ala khuluqin azim an ka jogiiɗo sifa e jikku e mana dendagal jikkuji ko an jogii yummen on namanomo wiya holko alo eyyi min keɗi kay ceerno o wi ko holko woni jikkuji sallllahu alayhi wa sallam o wi mana o wi khuluq o wi awande mana kanko jikkuji makko qur'ana kala ko woni qur'ana ko ɗum woni jikkuji makko ndewi tan ko qur'ana rewi ko jamroje rewi ko kaɗe kanko sallllahu alayhi wa sallam yimɓe jimmi ko jimanno jarannoɓe jaari haalannoɓe kaali windannoɓe windi miijotanoɓe wiijima ɓe donki hawrude mana e wawde humnude ɓuure makko walla mana kanko le wonno ɗo woni ɗo ko neɗɗo ko ganduɗa ko ɓuure ɗe koko jalti aada kala mo jiiɗa e gando jogiiɗo martaba mawɗo walla hayso annabi ko martaba mawɗo o dañi ɗum ko sabu sallllahu alayhi wa sallam kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam imana ina wayno dendagal kam tagore mbiɗen nde wonno kanko kadi hay kanko ɓuuri hawnade kadi e tagore tagade nde sabu enen fof en nani wiyeede mana yimɓe fof ina jogi mbaɗi kayisaji ina waɗi jogiiɓe bamum en yummum en ina waɗi jogiiɓe bamum en ngala yummum en ne jogii jogii yummum en ngala bamum en kanko noon kanko jibini bam makko e yum makko o ɓuuri hawnade anani min nani kay nde wonno sallllahu alayhi wa sallam o wi kuntu nabiyan arifan binubuwati wa adamu baynal ma'i wa tini mi andi komi annabi ngandumi annabagal ngal on saatu adama ina woni mana joni hakkunde loopal e ndiyam sabo waɗi noon loopal e ndiyam ko ɗum woni lasli hunde fof kala hunde mana Allah wi e wonde mana min kala ko min tagi ko ummorde e ndiyam ɗum noon kanko woni dembo kanko woni ndiyam kanko woni loopal kanko wi kati mana ɗum woni ɗum ndew kanko kati nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde Allah hay tagi tagore nde tagi mana ha joni inde mum nde waɗi allahwal ngal wi mana kuɗol ngol yo winde allahwal he kuɗol ngol wimbo holko windanmi o wi windu muhammadun rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam mana o wi an kam hoɗi oɗo mbo kalɗa innuɗa inde makko o wi kuɗol ngol neho kuɗol ngol joɗima duuɓi ina signa ɗum ko lasli ko jiiɗa kuɗol ina feece walla jiiɗa ɗum sa feecani ɗum a windata walla sa taƴani ɗum a windata ɗum noon nde wonno ɗum fof woni gila e on lasli nde Allah wi kadi wi wonde windu o wi joni man windu holko mbiɗa o windu leñol maani winda leñol kaari winda leñol kaari an kaja kaari o ari hay leñol ummatu Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam o windi o wi leñol kaari kala mo jofti Allah naata aljanna mo woofi Allah naata jaygol ngol windi leñol ngol noon wi kala mo ɗofti naata aljanna
kala mbo mana woopi ngol winda Allah wi mbo ala darti ko ɗum wi ko woni ko mbindanmi o wi windu ummatul mulnibatun wa rabbun ghafurun leñol ngannduɗaa bakko dinowol Allah woni jaafotooɗo est ce que ɗum ko leñol annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe dañiri ɗum ko sabu sallllahu alayhi wa sallam kala kadi mo jiiɗa ina yima walla kala ɗo jiiɗa hunde no haale a wawa haalde hunde a wawa wadde tahiya a wawa juulde a wawa haalde a wawa wadde tahiya a wawa miijade so wona miijoɗa Allah ndewɗa heen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam est ce que ɓe meeɗi wadde sahaa gooto kamɓe tuubakoɓe woodi mana aduna o woodi ɗo yiita lingu no winda Allahu joni noon ɓe mbaɗi aɗa andi kamɓe soɓe jii hunde ɓe ƴeewat holi lasɗi mum ɓe ƴettiɓe nawe leyɗele Europe en e Asia en leyɗele fof nden ɓen ƴeewi donki andude ko ɗum woni tuuba ko mana kamɓe anduɓe ya'lamuna zahiran min al hayata dunia wa hum anil akhirati hum